ni rafi o ene ɓeydo tampinde nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kono ɗum fof omo yiilo omo yaha e cuuɗi suddiɓe makko ɓe kala ɗo yonta kala to sohliyade o yaha toon ha ɗo rafi o tampinnoma kanko sallallahu alaihi wasallam o rendini soddiɓe ɓe fof soknaɓe ɓe fof o ñaaguiɓe hankanti rafi o teddirimo Musa Allah o heewi yoɓe tinno o ɓe jaafomo o heddoɗo suudu sayda Aishata radiyallahu anha ɓe jamirimo ɗum o noddi Seydina Abbas Seydina Ali yo weli Allah wonema ɓen ɗon yo ngar ndewñinamo hay darade o natti wawde darade kanko sallallahu alaihi wasallam ɓen ɗon o to heedi o banggue oga heedi oga banggue eɓe dasamo koyɗe ɗe mbawa hay darade koyɗe ɗe ene daso e dow leydi kanko sallallahu alaihi wasallam wa anna rijlahu la takhuttani fil ard o wawa darade sabu sattude Musa Allah rafi o naati suudu yumma Aisha o naati suudu yumma Aisha radiyallahu anha rafi o ene ɓeydo sattude rafi o ene ɓeydo sattude pawngal ene ɓeydo muusde ɓandu ndu ene ɓeydo wulde o noddi Seyda Aisha nen Aisha enen Hafsa o wiɓe yoɓe gaddu girbaji ɓe jaaha e fodde boyli jeeɗiɗi walla boyli jeegom e nder boyli Madina ɓe ƴoganamo hen ndiyam taw ko ndiyam ɓuɓɗam ɓe jeehi ɓe ƴoogi fodde girbaji jeeɗiɗi woni kudducuuji jeeɗiɗi ɓe mbaɗi hen taw ko ndiyameje ceertuɗe e nder boyli Madina o jooɗi eɓe mbanja e makko ndiyam ɗam fodde kudduci jeeɗiɗi eɓe mbanja e makko kanko sallallahu alaihi wasallam omo joofoɓe joɓe jurtu mo joofoɓe ɓe jurtu Abbas ene haala Abbas o wi ida lamassuhu daraba minni l-humma hay sa memimo tan ngulekki jaɓɓete sa memi ɓandu ngulekki jaɓɓete hankanti nelaɗo Allah hankanti omo ɓeydo tan tampude omo ɓeydo tan lohde e lefde omo teeɗo tan gorko goto ni e debbagal goto wiye Fatimata bintul Yamani radiyallahu anha ko imamu Nasa'i yaltini o wi ataytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fi nisa'in na'udu fa idha siqa'un yaqturu alayhi min shiddati mihabba mi ardi e soknaɓe wonɓe heddiɓe emin paytanelaɗo Allah emin juuromo emin calminamo min tawi ko omo kanko fof omo wayno banjaɗo ndiyam ni omo wanjo ndiyam sababude sattude pawgal fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna ashadda an-nasi bala'an al-anbiya thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum o wi yimɓe ɓe fof ɓuuri sattude caɗe ɓuuri sattude jarabuyaji ɓuuri musede jarabuyaji fof ko annabaɓe Allah reftu hen e reftuɓe mabɓe e reftuɓe mabɓe e nder rafi o kanko sallallahu alaihi wa sallam sa fof ko urwata habri o wi ko annabi sallallahu alaihi wa sallam wi ma zala ajidu alama at-ta'ami alladhi akaltu bi Khaybar fa hadha awana inqita'u abhuri min dhalika as-sum min de ha e hande he ñamde nde ñamnomi Khaybar woni dammuwol ngol jufuji walla yahudiyankoɓe mbanno tooke ɓattidimo o tinani o ñaami hen o wi serani ha e hande ɗen tooke ne garta e am hankanti noon ko joni yonti hankanti ɗaɗolam ngol ene taƴƴa ɗum tagi Ibnu Abbas Ibnu Mas'ud e hunde sahabaɓe ɓen ɗon yi annabi sallallahu alaihi wasallam ko cahudinɗo mata shahidande wonno ko sababu ɗen ɗon tooke woni sababu yaltudemo aduna wadde ko cahudinɗo koye wolde wonno yumma Aishata radiyallahu anha omo haala o wi so nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam so rafanoma rafi o so tawi satti o yamirtam ko yumi jangumi tutoramo e juuɗe makko mi janganamo falaqi e nas qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas mi tutoramo e juuɗe makko o moma ɗum e ɓandu makko nden so tawi o rafanoma ko noon o waɗata kanko janganta hoore makko falaq e nas o tuta e juuɗe makko o moma e ɓandu makko kono oɗo rafi nde satti ha ɓurti ko min jangantamo e tutoramo e juuɗe makko nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ñande wotere o jooɗi rafi o satti Seydina Usama ari to makko mo halfinno wonde yo yaa to leydi Palestine mo hebluno kono mo nden on ari naatiɗo suudu makko ɗo annabi sallallahu alaihi wasallam joɗɗinimo yeeso mo Usama ene haala o wi jiimi tan o ɓamti juuɗe makko dow asama Usama wi ganduɓe o woni koye duwanade nden o duwima ko duwatuno ko o itti juuɗe makko o moomi e am o itti juuɗe makko o moomi e am kanko Usama haalata caggal ɗum Abdourahman ibn Abu Bakr radiyallahu anhu naati suudu ndu kañum ene jogii coccorgal e junngo mum Sayyidata Aisha radiyallahu anha wi
njimi annabi sallallahu alaihi wasallam ndaari mo paami noon annabi sallallahu alaihi wasallam ndaari ko o yiɗi ko coccorgal ngal o wi kemmi coccorgal ngal e banam gorko o won Abdourahmane ibn Abi Bakr ƴakkan momi ha ɗiggi ittumi ɗum mbanmi ɗum e hunuko makko kanko sallallahu alaihi wasallam nden o jaggi coccorgal ngal o soccorima ha ko soccorno ko gasi o itti coccorgal ngal tottumi o tottimi yumma Aisha radhiyallahu anha caggal ɗum ɓuucimi suutade makko gonɗe e coccorgal ɗe o wi fa kana akhiru ahdi bi riqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko ɗo woni wattande am e tuutade nelaɗo sallallahu alaihi wasallam caggal ɗum o lerti gite makko kanko yumma Aisha haalata o wi annabi sallallahu alaihi wasallam lerti gite mum ɗe e daarimi o wi ya Aisha innahu la yuhawwanu alayya al-maut anni ra'aytuka fil janna inni la yuhawwinu alayya al-maut anni ra'aytuki fil janna min de aɗa andi ko hoybinantami maydam de